on calminama on juurama goto mon fof inde mum e yettode mum ene woniri en dewni calminade ɗi tan e Adama Ka hayso tawi ko ka hono en dewniri ɗon tan pour yettinana men dental ngal fof beltoroɗen machallahu caggal ne jetten Allah julɗen rasul sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe goto fof haali e yiyande mum haali ko wonno e ɓernde mum enen en garat tan timmitinen kono wallahi ɓe kaali fof ko ardi fof enen woni koyngal men ɗo ko wurtinde pulago woni koyngal men ɗo ɓamtude pulago woni koyngal men ɗo yo pulago yiɗodir yo wondu yo yaadu yo wallodir no jiɗirɗa hoorema ni ya yiɗiri noon bande ko ɗum ɗon garen denten gare gonden gare pijen gare jalen gare mbasen soppodirde gare mbasen añodirde gare mbasen gandanɗa hoorema hutodirde gandanɗa hoorema kala ko jiɗanɗa hoorema yiɗan ɗum bande o mo gonduɗa ko ɗum fof woni ko ardi ala fof ko umminimi haydara sowona yo pulago wondu sowona yo pulago yiyodir sowona yo pulago nanodir sowona yo pulago famodir mbeɗa andi babaɓe wonɗo ɓe fof pami kalanmi ko ɗum noon caggal ɗum ɗon ko kon ɗo cukalon ɗiɗon jogui sababu ardimi ɗo woni Aljuma Ndiaye e Mawɗo Ndiaye saabi ko kamɓe ɗiɗo gonno e groupe he ha ɓe mbawi haaldede ha ɓe mbawi nandirede ɓe gaari lawol gotol bo Mbour ɓe gaddi teddule mabɓe fof ala fof koɓe mbaɗani hoɓe ganda hande dinguiral he hoɓe ganda ɗon gandanɗa hoore ma inɗe mabɓe jeehi toɓe gonani inɗe mabɓe jeehi kadi toɓe jahani fof groupe o waɗi ɗum enen nde pormiɗen groupe o nde pormirɗen ɗum tan ko yidde Samba Diop en woni ministére de l'élevage jingguɗen korɗen andi hono ballirɗen ɗum wiide groupe so yiɗɓe Samba Diop en caggal ɗum o itta o watta ministére du développement communautaire mbiɗen inde nde en goppata ɗum hayso tawi o ɗaɓɓani men kayitaji inde nde wiyama fedde darniɓe gaynaka jokken hen yiɗɓe Samba Diop en ko ɗum tagui en mbawa aadi on hakkude meɗen e makko caggal homo yiɗi meɗen heɗen jiyamo homo walla men heɗen ballamo homo nana men heɗen nanamo omo yiya men heɗen jiyamo en goppatamo ala kulli haalin en goddata makko tan ɗum tagui noon fedde nde woni fedde nde gandanɗa hoorema yinde yo pulago rentu ɗum ardi fof yo pulago rentu ardi fof bandiraɓe min nani bul faaleje nane ladde he ha heewi hoɗum metti amen ha ɓurti coppodiral ngal wari debbo mum wari ɓinguel mum wari miñum wari mawnum wari tanum wari jaatum ɗum yo ummo e nder men ɗum natti en diwi ɗon hanti bandiraɓe en diwi ɗon bandiraɓe yimɓe fof diwi ɗon enen kadi men diwi ɗon te enen ɓuuri fof noon enen goni fof sa wi moƴƴo wiyete ko pullo sa wi dañƴo wiyete ko pullo sa wi gando wiyete ko pullo sa wi dañƴo wiyete ko pullo sa wi cuusɗo wiyete ko pullo sa wi jongomo wiyete ko pullo e bandiraɓe hol keddorɗe en jii noon koreji men fulɓe nan toon de Dakar to joni walla dugore ɗe min koɗi ɗe sa wi ɗumen hono mbaɗɗa tan wima naga def ɓen mi haalani ɗumen de saabi ɓen ha jamala mumen ɓen natti wonde fulɓe boni kono noon eɗen ñaago Allah nde ɓe duttoto ɓe ganda leñol fulɓe ngol hay hunde ɓurani ngol hay hunde kadi ɓurani ngol teddude hay hunde ɓurani ngol mawnude ɗum noon minen min jawata ɗo hay goto e sukaɓe he wona cukalel wona mawɗo wona debbo wona gorko hay goto min jawani ɗo saabi nde min gari nde minen min cikkanno tan ko mami taw ɗo Mawɗo Ndiaye Aljuma Ndiaye min jotto tan min calmodira e mumen min ñalla ɗo hakkijeɗi min kalan ɗumen ko min jahata ko min jaaha kono noon min tawi ɗo délégation mawɗo tedduɗo kono gandanɗa hoorema rewɓe e worɓe foof ina terti hay hunde ɓurani ɗum yodde caggal ɗum joom wuro ummi to ari ha salmina men bandiraɓe holko ɓuuri ɗum ɗo welde a andi kam fulɓe garema annene kay wallahi fulɓe garema ɗum noon ko teddugal manggal woni ɗon ngal ɗon teddugal homin jettumon hen omin jettamon hen tigui tawi wona seeɗa saabi wona ɗo neɗɗo ari fof daña wana noon wona ɗo neɗɗo ari daña wana noon kono noon hen wona ara e nokku kadi daña bon ko ɓuuri ɗum ɗon ɗum fof nani aduna he te wona ɗo tan yettete wona ɗo tan komi ummiɗo mbimi yomin jaa voyage o min jahata koye Jolof he ma min jaa kadi ha hono wiyete Ferlo kono noon ɓe mbi yomin jawtu yomin jaa Daara hande somin mbimo ɗo min mbaloyta hande koto wiyete Dejelli a faami de galla Dial Annabi toon min mbaloyta hande inchallah siko Allah wonde hoddira Allah mbimi ɗon min noon mbiɗa jogui cukalon ɗiɗon mi wawa wirtade kon ko ɗon puɗɗorto ɗen sono bona ko ɗon bonirta sono moƴƴa ko ɗon moƴƴirta ɗon min puɗɗorto min gamnoroɓe min jawta ɓe mbiyol toon mbimi ɗumen ɓen koɗi koto wiyete Darma komin mo Darma o a faami kamɓe fof ɓe dakkori hen kamɓe fof ɓe gandi sukaɓe ɓe ɗiɗo ɓeɗo fof wonɓe ɗo ɓe gandi ɓeɗo sukaɓe donc ɗum tagui amen rewde ɗo
min mbi yomin ngar min ñalla ɗo ha hira min jawta min mbaloy toon somin pini jang kadi won ɗo min dawayde ɓaawa jang kadi won ɗo min kirnani ko noon min goori ha ɗo e balɗe nogas walla balɗe nogas e sappo e quelque a faami ko ɗum tagi noon bandiraɓe addi amen ɗo tan ko yon gondu yen jiɗodiri yen pamodiri yen kadi gandanɗa dañodir kadi wonɓe sukaɓe mon goto mo permi haaldude ɗo entende ha haalanimi ɗo affaire yon dañ ɗo ladde nde yo ƴewane kayitaji a faami jaami ha kalani ɗum Samba Diobé Samba Diobé ndi kaw ɗum kay ala probléme ɗum kay ala probléme ñande garɗa fof en mbaɗat ɗum a faami caggal ɗum mi nantani ɗum minen deƴƴumi sa nantani hunde a wawa nawande neɗɗo gandanɗa hoore ma wiima hoɗo on woni a faami sin tawi on no wima tan hoɗo wiyama hoɗo woni tan mbiɗa boni an on aɗa wawi ɗum haalde aɗa wawi ɗum nawande on wona joni noon guila nde mi nanta ɗum minen deƴƴumi kono wuuro ngo jinmi ko yon tinno mbaɗon feere ha ɗo daña école bandiraɓe gaare janggen jangginen en daɗama gaari janggen jangginen gaare koɗen konnen a faami goto fof te gannon yimɓeɓe nani ɓeydo nayi ɗi nani ɓeydo baali ɗi nani ɓeydo pucci ɗi nani ɓeydo geloɗi ɗi nani ɓeydo kono a bada leydi ndi ɓeydatako leydi ko ɗum wonno tan woni télé kalkal joni fatma fatto ha kortoɗa dañde mbiyama hayde kumɗa babba ma ɗum ma wonta ɗo e aduna he saabu on jii ko jibinte kono foti on jii ko yahata kono foti donc ɗum ɗon fof foti waɗanede préparé ha joni guila en daɗaka ma wajiɓe cottu leydi ndi ha laaɓa goppa meɗen enen daari janggo e jaam mbiya ɗo ko bamma tanam jeenoɗo ɓe mbiyama ummo ɗon oto kayitaji ma mbiyami ala o e to en jogui kayitaji ma wima nani ummi itteɗa ɗon tawa teyani ɗum noon mbeɗa sikki chef de village on foti ɗum ɗon andude ɗum noon enen foof yen ballodir e on ɗon banggue gueɗel ɗimmel nguel ko gandanɗa hoore ma homin jogui carte ɗe gandanɗa hoore ma pulago o fof foti ɗum sodde ngaalu dañe so ngaalu dañama hen ko ɗo fati e nder moɗon wona banggueji goɗɗi ko ɗo tan fati e nder moon so adde ripasse beebɗo coodon tawa gandanɗa hoore ma ɓeɗo waroɓe men tan wojja nofre ɓawde nofre en ɓeɗo yeehi ha ceeɗu juuti tan ɓe ƴetta ɓe jeeya meɗen sac ujunnaji ɗiɗi e quelque ujunnaji tati e quelque tawa en gonta ɗum jaab enen tan jeeyidirta koye men ujunere e seeɗa a faami taw ko enen jeyno ko enen tan mbatta tawi nder koye men sa dañi toon nogas nene moƴƴi saabu passe ka sac uji ɗi tan wonno ko kamɓe jeeyi gartirɗa tan koɓe jeyno ɗum woni gandanɗa hoore ma ko jahate a faami ko rewti ɗum ko ballodirden kadi ha yimɓeɓe paare goto fof wuuro fof wango ni ha daña école hayso tawi ndungu fuɗɗi ko foti fof hayso suudu waɗi fewne ha fewa waɗa école adde e muusi e janggine ɗon a faami tawa ne yooɓe a faami ballodiren gueɗe goɗɗe tawi ala ndiyam ɗum kam ne yaawi ndiyam o kam ina yaawi ɗum kam mbeɗa wawi ɗum wadde garanti ne yaawi won kalante tan automatiquement so wiyama nokku tel ala ndiyam tan nawat tawi ɗum tan koko budget mum koko wota ha gassi Macky Sall ne jooɗi kay totti ɗum ha gassi ɗum noon ɗum ko on kalis ko jooɗiɗo ɗum ɗon kam ina yaawi ha maayi a faami ko heddi ko noon kadi ko taaba tan hay goto ɓuura finani subaka tan dañi fof en dañat ɗum dañen ɗum heɗen jawta dañen fof kono noon gannon kam mbeɗa amnoro ngoɗo wuuro saabu kon ɗo pittali kon ɗo cukalon ɗiɗon mi senni Allah mbeɗa yiɗiɓe mi senni Allah kadi hoɓe jiiɗimi kamɓe ɓeɗo ɗum gannon ɗum hoɓe jiiɗimi mbeɗa yiiɗiɓe a faami ɓeɓe gondumi ina jiiɗiɓe saabu jii golle mabɓe ndeɓe gari nde ko ɗum addi amen ɗo ko ɗum min jiiɗo kala noon e moɗon mo gandanɗa hoore ma jogui question mbeɗa yiiɗi yo namnomi mi jaabo ɗum hen te kadi mi digata goto mon komi wawa de on mbawa ɗum dañ goto mon mi digata ɗum komi wawa kala ko kalami ɗo goto mon inchallah siko rewi mami totti mami tego e junggo mum wiyama ɗum ɗo mbino mami nani ɗum noon goto mon fof joguiɗo question yo addu question muɗum e dippen hen inchallah Allah jarama on jarama mi anda beele haala ka juuti walla feewi kono noon machallah eɗen mbawi ɗo hadde kadi ha yesso inchallah ndewliɓi konguɗi makko pattam lami paayo dindi koye on saaha yimɓe wuuro mbeyi jooɗi e becci ɗeɗɗi hollude ɓe weltare e welemma ngal ɗo garal e famamuya moɓe dañi hen kono ɓe leltinani gam waytade caɗele e nokku o e kala fannu bisimilla man ɗo wuura he ngo wuuro ko wuuro Alhaji Saydou Ndiaye Alhaji Saydou Ndiaye ngo jeyaka nder région de Louga commune mba Darma min Adama Ka min woni chef de village ɗo ko mbiyi ɗum wiyete kono village o ko Cabbuguel Jallema wiyete min jetti Allah noon min jetti on miɗen on bisma wuuro he e sukaɓe yaaɓe ha ɓe gaddoyi on hamin jiiɗe moon minen jetta Allah men jetta saabu so wonano kamen min gandata on anne miɗen on bisma wuuro he min beltima no feewi minen kay komin dañi koko mawɗi dañde koɗo potɗono ma gandanɗa hoore ma hon woni dosgal nder pulago ara amen min jokkodira mum komin cohli koma ha min mbawa layanni hen saabu ka koɗo wona woni fof mbiya ɗum miɗum sohli kono ganda min jaggarima juuɗe amen temedere tawi ko juuɗe ɗiɗi jaggonma ɗo walla tati ganda nde ko temedere jungo jagguma kala ko cohluɗa ɗum min cohli kala ko jiɗɗa ɗum min jiiɗi ko layɗa koɗo fof ko ɗum probléme amen ɗo ala ko yoni ɗo
ɗo ala ko daña ɗo wawde Allah waɗi kurka jahi noon ha ɓe jokkodiri e ma ha ɓe gari ɗo ha on gari ɗo affaire carte ɗe lay ɗon ƴeewa go'otamo en cuwa carte e jungo mum ɓe heddi wonɓe ɗo kala mo potmi ɗum hen layan mami layan ɗum kala nomin mbaɗata min jokkodira ma ha gummoɗa tawa lamdaki ha gara ɗo mamin jofla he ɗum so weeli Allah nela ɗum min jaggarima juuɗe temedere min ɓe puɗɗinomi layan ko te makki arata daara nden pottumen man daara mbi ko an mo en gurduno sifimam ɗum kono min guila nden ha juuɗe Allah waɗi mi jokkaki hen nden noon min hande mi jokkima hen mi yetti Allah mi yetti ɗi kurkaji ganduɗima ha ɓe gadduma ɗo miɗen jiɗno hono mo ara ɗo ko ide hande kono hande Allah ñaawi ɗum kamen Allah ñaawani men addude ɗo ko wayni jalla yo wiye so ɓe gandino ganduma ko ide hande Allah jarama bisimilla moon ɗo kala ko cohluɗon hina ɗo ma on mbaɗani ɗum kala ko minen komin cohli min jokkodiri e ma hayni ko woni ɗo noon probléme o ɗo ndiyam ala ɗo hôpital uji moƴƴi ngala ɗo ko woni ɗo rek case de santé woni ɗo ɗum tan woni ɗo de hakkude ɗo toon ɗum woni 9 kilométre woɗɗani ɗon tolle 9 kilométre walla 10 kilométre woni kono noon garangal ngal ɗo kam min yetti kaw Saydou dagi minen koye amen heewi komin jii e mum walla heewi komin jaggodiri e mum ina waɗi ɓe gandaten ɗa noon ɗo ɓe ganda ɗum kono noon soɓe naati ma ɓe gandu ɗum. Assalamu aleykum mi salni on dendagam ni garɗon ɗo fof min beltima hen no feewi no wonata seeɗa eyyi minen probléme men hen heewi seeɗa kaw Saydou taki mi heewi seeɗa ayi laawol ndewoɗen ngol moƴƴani min ngala école aji ha e daral min ngala ɗum gueɗel ɗimmel guel ɓeɗe ɓe jiita ni ye machine unu ɗum ala guure he no foti ɗum ala ɗo hedde 7 kilométre ɓurno hen ni ɓe dora arude eyyi sa ƴeewi ɗum wona ko weeli amen de ko ɗo jiita amen gayanta min cuhli wonama tan min cuhli darano ha min jokkodira mum minen komin affaire tigui tigui ko Allah caaka saabu guilñani makki juuɗe ha joni min opposition ala guure amen saabu kam tan min jiiɗi haji waɗnani amen min jiiɗi pulago o kam min eɓe cuhlitani saabu wiyete tan pollo min cuhli pulago kam min cohloma tan eyyi hay tawi kala bawa laamu goɗɗo yon pollota ɗum tan min cuhli saabu sa ƴeewi han to pulago dari hande laamu hande ko laamu pol tan okki en ɗum walla wona si tawino ko wona laamu pol en mbatun yaaha eyyi ɗum koko weeli amen feeni wona seeɗa joni noon min fedde nde han tan jimin kono min mami naata fedde so Allah jaaɓi inchallah ko mami hen jaggo juuɗam fof mami hen naata eyyi kala jaɓan kanma naata fedde he eyyi de yimɓe goni min yimɓe godimi joni minne mami darude naata fedde han subaka timmi ɗum hande subaka ɗo de garmi ɗo joni dal min jetti Allah jettima no feewi garama ɗo min beltima hen no feewi min cohli yo ngal yaaru yeeso min cohli kala hitande mbaɗa ko wayni min jokkodira min laama probléme aji amen ha gasa ɗum min cohli ɗum piɓ anniyane min mami naata fedde so Allah jaaɓi inchallah Allah haaji mami hen naata welde naata joni wonko foof no welti mi salni kayne foof noon on denamo welti mi salni on foof on jarama no feewi mi salminima on mi juurima on mi weltima e nde ñalande nde kaw Demba Aset immi to go woɗɗi def place ha ari ɗo e ɗo wiyete mbi dagi Allah e mawɗo Ndiaye ɓiyam e aljuma min guel joom gallam mi weltima ɗo e nde ñalande on betti amen no feewi kono nde ñalande simin mbayinode ɓurani mawnu hande fotano maggal Touba is noon danaka ɓe layɓe fof ɓe layi ɗum dana ha ɗum hantima min ɗo min jiiɗi yo sukaɓe amen dañ ɗo ɓe janggi meɗen jiiɗi dañ courant ndiyam ari ha ɗam fandi amen kono ɗam yottaki meɗen jiiɗi machine aji unoji kono min ciwa dañ ɗum noon woni minen kam kalaɗo amen minen rewɓe ɓe te guure fof heɗe keewi ɓesi noon ɗe ngala ɗum ɗo woni ɗo rek ko bustan darma hay sa jogimi ɗo cukalel ma ngel fawani beeli jaaha darma walla bustan hina woɗɗi min jetti Allah noon min jetti on mi salmini on miɗo on juuro miɗo on wiya kadine bisimilla moon an kaw Saydou Demba Aset miɗa wiya bisimilla mbi wayi hande an hoorema hande jeeyama hana mbi mbiyen mbiya bisimilla moɗon garan ma ngal ɗo hande bisimilla miɗen beltina feewi no wona seeɗa saabu ko ɗum ɓamtare leñol amen no feewi no wona ɓamtare kadi hoɗorde amen no feewi no wona seeɗa nde mbiyen mbiya bisimilla ma
bisimilla ma hannde natti han won koɗo hannde ka koddaɗo hannde eyi on calminama on juurama on beltanama no feewi ne wona seeɗa ko idi ko minen mbinaɓe miɗen toro école min toro bolol min toro coura min toro machine unu min toro école eyi ɗum min amin nakkiren feewi no wona seeɗa idi ko kadi min ngala lakde kadi eyi ɗum ɗum toro min toro lakde orerde ha aynirde ha lakde hoɗorde eyi min ngala ɗum eyi ɗum ɗo foof meɗen toro jeeya ha jamanu men ɓe bisimilla ma. mi salmini on garal mon ɗo mi weltima garal mon ɗo joni noon ɓeɗo noon ko woni caɗele mumen ko ni neɗɗo woni ɗo mo sellani walla mo sawrani woni caɗele mumen galle docteur saabu kam hoorem so woni ɗo ha bustan ko 9 kilométre immoɗo ha yahat toon ha ine satti saabu wona ɗo gonɗa fof no dawat saabu to fini dawat joni haɓɓude ɗo ha so 9 kilométre ɗo ha bustan ɗum koko caɗele ɗo noon hena manque ke heewi saabu ene foti dañ école saabu sukaɓe foti janggude heyni sika janggani yo watta nde ɓe janggo saabu ko ɗum woni dosɗe ɗum ko saabi ko jeetaɓe fof ko kamɓe woni yuman ɗum ko jangde saabu sika fondu sika haɓɓi guite ma ɗo gimɗa mbiɗa haɗa yaaha ma won rewɗo a sohlani rewde saabu rewɓene saabi ɗum kamenne heeɓe cawti saabu neɗɗo men neɗɗo sika dañani fof tori wawa dañno no waktaniri neɗɗo sika waktanani hakkille mum uddittaka ha siɗi waktani ɗum wonta saabu ta ɗum ko ɗum gandanɗan ko ɗum won liggo ɗum wonta hakkille mum ko goɗɗum wawata toon heƴde rewɓe noon ko sawtodeɓe kamen ko men ɗo ala courant ndiyam ɗam ari ha fawandi kono yettaki wuro ngol nden foti wat awa ɗum courant ɓe dañi ɗum unni kamen ko men si jimmim taw sen imo wawi unnoy hantin foof taw programme fof ko toon so artima jooɗim kam hoore wawa fedde no jokkere yimɓe he kam hoore si ko jaaki ɗum ma fottini fof kaala wasta wat ɓurɗo hen gandal ni fof so fottirima wat ceɓɗo goɗɗo gandal kam hoorem ɗo seeɗi yimɓe gandal kam hoore wasañi ko jokkima jokkuɗon yimɓe fof cukka hen kala jiiɗa hen woodi hoore ne kam yawta rella sukka hen min ɗum torima kaw Saydou Demba Set min ɗum ñaagui saabu ko saabi ɗum ndiyam ɗam nin ɗam wayi nin ɗam arde ha ɗo siɗam ari foti tan siɗam ari école daña ɗum ɗo galle docteur daña ɗum ɗo ɓe dañi ɗum ɗo fof courant daña kamen fof si debbo immi ma waw kam hoorem toppiren hoorem kam hoorem fewnen hoorem ɗum noon sika dañaka noon te sika tawi woni sika fini an hoorema weeli jaaha 18 kilométre walla 9 kilométre duwa artu so arti tata tampi ko heewi henne sika nani ɗum ni wawi noon hakkille ha ɓooya yalta hakkille noon jaggat ɗum ko deƴere jaggat ɗum ko teere sa deeƴani an hoorema haɗa woni cawto tampere hen e nder ma sa jaggi so ɓooyi tan soɓɓitoto haɗa wawi abbirta taw yawtanima ayi ɗum noon mbiɗen ɗum ñaagan ɗum hen woni caɗele e dongre he ɗum noon Allah waɗi min noon hande en poyera jooɗoto mi feerama yimɓe nanata ɗum tan saabu min mi wonano ɗo mi wonano gonɗo wuro he jibinami kono mi wonano wuro he mawɗo o to winma abbi ko toon gonmi ko wuro galle am abbino Allah waɗi no noddi kam min hooram kala jagguno fof gacci ɗum gari tawtorami ndak yiddema yiiɗi yiddema jokkodir. Je vous remercie encore pour le déplacement parce que c'est pas facile de venir jusqu'à ici sans des voies si disponibles. Moi je me nomme Khadjata. Ici, c'est mon village natal. Je viens ici chaque année. J'apprends à Dakar. J'ai mon baccalauréat, c'est pourquoi je suis ici à cet instant, parce que les orientations ne sont pas encore sorties. Mais ici, ce n'est pas facile de vivre, parce qu'il n'y a pas des écoles. Ceux qui habitent ici, c'est mes frères et mes sœurs, et mes petites sœurs. Il n'y a pas d'école, ni des cases de santé. Pour accoucher ou bien pour les malades, il faut parcourir des kilomètres, 9 kilomètres, et ce n'est pas facile ça. Les maladies, c'est grave, parce qu'on doit les emporter à Boustan ou à Daon, et ce n'est pas facile, sur des sarrettes. Maintenant, nous voulons
que vous nous aidiez pour faire des écoles, pour que les enfants puissent apprendre, et des cases de santé pour les femmes, et des travaux, des financements aussi. Nous sommes des citoyens et nous votons aussi. Nous avons tous des cartes d'identité. Même si nous habitons très loin, même si nous habitons ici, il y a des maisons qui sont autour de nous. Je vous remercie encore. Merci pour le déplacement. Thank you.